alhamdulillah rabbil alamin heɗiyankoɓe Nangue TV alhamdulillah. Sidi Ba rabbil alamin heɗiyankoɓe Nangue TV ceerno Imin fati galle alhamdulillah. mon ɗum mbato gasade taw ko en juurotoɓe ko en juurotoɓe alhamdulillah rabbil alamin nden bowol to waɗen duusa e nder duusa alhamdulillah. alhamdulillah rabbil alamin yeeɓiyankoɓe Nangue TV on calminama ñaganama jaam yewde men ñalawma dew hoore biir woni alet ɓe mbiya dimanche 24 lewru men mai woni duujal taw ujunaje 26 ɗo e wuttituggo Madina Gounass alhamdulillah rabbil alamin enen gandi ko alkamis o wonata julde so Allahu lamdiɗo ɗo e wuttituggo Madina Gounass inchallah alkamis o woni ko julde o inchallah mawla juuɗe tata julde layyaji alhamdulillah rabbil alamin noon yeeɓiyankoɓe kala beltanama ñaganama jaam machallah beltanama no fewi no fewi no fewi no fewi. noon gari wadde duuso e nder duuso no wowi wade kala subaka alhamdulillah rabbil alamin waɗi duuso e nder duuso duuso julɓe duusde bandiraɓe duusde ceerno alhamdulillah rabbil alamin alhamdulillah rabbil alamin ceerno Siraji An ceerno Hammet Kebe machallah yoɓe hoɓɓe yoɓe gondi alhamdulillah rabbil alamin jettama no fewi machallah jarama sanne alhamdulillah rabbil alamin alhamdulillah machallah machallah alhamdulillah rabbil alamin Diallo machallah minen puɗɗiminande dande ceerno Baro mo ceerama Ndiaye wonde fidde ko ceerno ara joni alhamdulillah rabbil alamin yeeɓiyankoɓe Nangue TV beltanama sanne ñaganama jaam alhamdulillah rabbil alamin machallah oto ceerno fuɗɗima feñde alhamdulillah rabbil alamin alhamdulillah Ba ببرد من يواقيت الجمال
alhamdulillah rabbil alamin machallah duuso gadano nani duuso e nder duuso yiɓen koɓe Naaki TV bertanama sanne machallah ene yooɗi ene yuɓɓi ene seni ene laaɓi ene labti tabarkalla machallah weeli darde ngal dental weeli wonde weeli jeeyade hen machallah weeli yebde kala e saaha hutoro naftoro alhamdulillah rabbil alamin yiwiyankoɓe kala beltanama sanne garganama jaam non yeeɓiyankoɓe kala o beltanama eɗen dutto to nder jama to ngam jokkoyde golle ɗe inchallahu mawla machallah fate salatul fatiha duwaw batu o ceerno Abdoul Hayy Diallo amin alhamdulillah rabbil alamin non dental mim ngam arde juurade ceerno mawɗo radiyallahu taala an alhamdulillah rabbil alamin alhamdulillah ceerno Abdoul Hayy Diallo ceerno Jalaluddin Mahmoud alhamdulillah
آمين. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله الحمد لله. ما شاء الله جورama yokkodirama endam yokkodirama juuɗe yimodirde yafodirde machallah jungo jungo alhamdulillah rabbil alamin machallah alhamdulillah rabbil alamin askay machallah alhamdulillah rabbil alamin askay lagi Diallo Ceerno Djalaluddin Mahmoud alhamdulillah rabbil alamin inchallah nden ɗo ɓe mbayodira ko dirti juuɗe machallah baba Amasiya alhamdulillah rabbil alamin alhamdulillah machallah askay alhamdulillah alhamdulillah rabbil alamin machallah dengal yalti jamaɗo faade gal ceerno alhamdulillah rabbil alamin machallah Ceerno Djalaluddin alhamdulillah rabbil alamin machallah jikalla ceerno machallah on jii weeyo machallah weeyo ngo ne ɓuuɓi machallah nangue yaltani no feewi alhamdulillah rabbil alamin machallah alhamdulillah rabbil alamin alhamdulillah machallah askay alhamdulillah rabbil alamin alhamdulillah inchallah yelde boleru ndu sikto mutten Oumar Sow Sarr to Belgique alhamdulillah rabbil alamin alhamdulillah alhamdulillah rabbil alamin amin ya rabbal amin machallah jeeɓiyankoɓe Nangue TV en beltanama sanne on ñaganama jaama en garda julɓe ha ɗo en gadde bandiraɓe ɗo e galle ceerno he machallah alhamdulillah kondirama juuɗe yurmodirama kono kadi yakodirama machallah alhamdulillah rabbil alamin bandira foof beltima sanne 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 yewde subaka moƴƴo kadi malaade alhamdulillah alhamdulillah machallah alhamdulillah rabbil alamin yeeɓiyankoɓe beltanama sanne baba Hamidou Imam Safaw machallah alhamdulillah rabbil alamin machallah ñejinnaɓe rewɓe no wowi wade kala subaka machallah wadde kadi machallah kargol moƴƴol yiide ceerno sammine ceerno hollidde haajuji mabɓe machallah no wadde kala subaka kamɓe kadi machallah tinniɓe koɓe jokkoɓe enɗam ko yiɓɓe diine yiɓɓe l'islam yiɓɓe jokkere enɗam alhamdulillah rabbil alamin machallah
da fof beltima sanne alhamdulillah no bandiraɓe sehilaɓe musidɓe tedduɓe tinodiran nangodiran iɗan bande ko jiɗanɗa hoorema Allah jarama on jarama